laroɓe Fuladu TV on calminama ko musidɗo moɗon Aliou Diawo e Diawo pullo toon to caméra men calmini on hande minen de Sare wiyetende Sare Samba en Mballo commune mo Dinguira men en garɗo tawede oɗo réception mbiya ɗum madame Moussa Mballo woni Roki Balde enen ɗo hande arde darde programme ji makko oɗo réception hande mbaɗa ɗo Sare Samba en Mballo commune mo Dinguira noon ha joni o jii programme o no wayi si ɓurini seeɗa ma men gartan e haaju e daron programme o no fuɗɗori ha to hataroga Moussa Mballo woni Roki Balde aran kan joɗanadem Moussa Mballo ɗo Sare Samba en Mballo commune mo Dinguira o jii population hande ɗi heewi ɗo teb Fuladu TV ɗinɗo hande Sare Samba en Mballo Diawo pullo toon to caméra micro mbiya ɗum Aliou Diawo on jii hande musidɗo ko rentiɗo woni Gambie woni Guinée Bissau piiɗi rentiɗo o waɗe réception madame Moussa Mballo ko ɗum woni Roki Balde on jii population ko wonɗo ko hande yimɓeɓe ɗi keewi ɓe garde teddungal on nani cowani so nannire ko ganda e machallah ko Fuladu TV ɗo Sare Samba en Mballo e commune mo Dinguira hande wonani on ɗo pour dargol programme ji ɗi mo madame Moussa Mballo on yi programme hande me puɗɗan no fuɗɗorini ha no yarata ni si Allah jaaɓi ma Fuladu TV adda ono parti ma Fuladu TV holla ono programme ono fuɗɗori ha no huɓirini Rocky
Thank you.
que
Mama di maani, ila dana miro ki machani. Kala monjita sen
Thailand, kalau kita mau pergi mau jalan, sabun takut, aina karang mana takut, kamu ni tidak tendang, dalam kamu ni tidak tendang, saja ini hello, sama saya bilang hello, marahin mami cayadu, marahin mami dami cayadu, kau berlandai ma, sobi di anjara, sobi oki kiri anjara. Alfidi baoram sadu badan de wale bendam marahin mami tayadi marahin mami lambi tayadi ko bendam de gile lambi ma sabadon jai kami mawadi waktu akadi sabe sabe dungiram tane wadi wadi ati dan agaja video ya por espera de mi para buscar un día. Hola. Hola, de para buscar un día por
semua ada. Para mirar el tiro, mira, no te amo, se me da,